jam gen wali fini wete men ñana jasalare nogas jegom jolal ujunɗe ɗe nogas e joyi hina hawre nayi dew hoddayru ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konguɗi daɓɓi bone fof heege woni jeewo heege adoto e neɗɗo nde caɗele keddeɗe ɗe jokko hen ko heege addata ñaw adda mayde so neɗɗo wondi e heege jomum sellata ala ko haali kay miijo goɗɗum ko wayno dañal walla gandal jarama terɗe goomu ñallinkore Duɗal Pulaar Murtude Diop hono Fatimata Huuɗo Simo Beelinaɓe Ba Saydou Alsane mo Mulli Fulɓe Sawdatu Ibrahima Tall mo Dañcaɗi Aissata Amadou Ndiaye mo Sinthiou Diam Dioro Dia Saydou Mamadou mo Tiguine Maymoun Oumar Diallo mo Helenge Mamadou Amadou Ba mo Koutiala e Koddo Diop mo Makama Kumbali Tako Cangel Ciwalli Duguba Sare Nayere Duɗal Pulaar Murtude Diop yo jam ñallu ñallene nder hen